Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yebiyankoɓe Ayaw Pinal TV ko adi kala en puɗɗorima inde gueno tedduɗo towɗo bon sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisɗo kadi kisnowo kisal ala gaga muɗum tedduɗo teddini kala ko teddi towɗo towni kala ko towi mbo arsuke fitani ade woni e tamande mum kanko woni jiiɗo waɗa kadi mbaɗo laato caggal yettude Allah ko julde nulaɗo makko bajja amnata Abdoulaye jammi kisali makko timode annabaɓe koddo nulaɓe koddo ɓurɗo ɓurnade windere goɗɗo kadi gila hay hunde wodani mo kala kadi ko woodi wodiri ko sababude mum caggal ɗum jetten jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godagal men o aduna en jetti nene ne haali mum sikki ala ko noon duwonortoɗen baba e bawɗo mum caggal ɗum ko yettude halifaɓe diine aada tawi kadi ko sañdiantoɓe gotaw ɓe galda e tarliñol ngol kam e diine o kala sikki ala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe ɓurtani ngakkani winirɓe no sukara safirɓe no jumri no heewi wiide murtuɗo Samba Diop nden noon en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV aadi bel aadi en garti e yewtere meɗen Pinal e gandal ɗo e Pinal TV hande tawi kadi eɗen gondi e baroɗe tigui rigui he leñol ngol ɗe ganduɗa hande woni wawi taw so tawi neɗɗo yiiɗi men Ayaw wiyetake holmani so wona moni foof ene ko wajibu tan ma innito eɗen gandi kam ɓeɗo hande ɓe kollirtaki nden noon to sawtowol to ko banimon debbo Oumou Hani Anne to junggo men ñamoɗo bandiraɗo gorko nde innitto bisimilla maɗa nde mbawata salminde bandiraɓe e ɓe mbawa innitade. eyyi caggal fuɗɗorade inde Allah e julde e Mouhammadou sallllahu alayhi wa alihi wa sallam min mbiyatemi ko Samba Sall jangguinowo Pular jeeyaɗo to Nioro wuuro wiyetengo Diawwil Rangaɓe Seydi Anne. A jarama Seydi Sall guura cella kadi a wiyama bisimilla maɗa lawol gongol e galle ma galle Pulago woni Pinal TV e noon bandiraɗo gorko keɗɗo junggo ma ñaamo bisimilla ma nde mbawta salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV innitade. Bisimillah eyyi ko adi fof miɗe salmina yeeɓoɓe télé Pinal TV e eɗen juula e Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam min mbiyetemi ko Ibrahim Sow joɗiɗo Bamako ɗo kalabankoro Puloleydi. jarama Ibrahima Sow kadi adina bismama lawol gongol nden noon en gartane bandiraɗo debbo gonɗo junggo meɗen nano mo ganduɗa ko kewɗen wiide hay sinno ni satuji ene wadde mbiyeten ko neɗɗo mo ganduɗa hande hay goto majjade ɗum ene wawi hande ɗo yeɓateɗo guilaw innitaki hewɓe nana joofo ene mbiya mona mona nden noon bisimilla maɗa bandiraɗo debbo ne mbawata innitade e bandiraɓe ɓe calmina ɗumen. mi salminima Oumou Hani Anne mi salmini kala ɓippullo to wawi wonde e wonirde salminama juurama yettama manama mi salmini daroɓe Ayaw Pinal TV surtout daroɓe Pinal e gandal mbiɗa salminaɓe mbiɗa juuroɓe kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde a salminama komin woni Guissé Binta Samba gandiraɗo Marta Linda donc Ayaw Pinal TV kam hande Marta Linda jarama a salmitama juurama weltanama no fewi a wiyama Guissé an kay hande joɗiɗa ɗo koye lamɗo ma Samba Sall nde wiya kamɓe woni lamɓe e Guissé naɓeɓe nden noon on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV toɓɓere meɗen hande e yowiti koko fewti julde nde ha tengti e ñalngu moƴƴo mo ganduɗa ko tindaɗo hande eɗen gandi e ñalawma hande o to galleji ɗi gona foof ha tengti sosoɓe jajaɓe e hande galleji koko irti e koko irti wadde so tawi julde fadima eɗen gandi e rewɓeɓe e worɓeɓe eɓe sonkuru ne heewa hakkude mabɓe ha tengti to banggue koltuji guila e koltuji rewɓeɓe ha e koltuji sukaɓeɓe ha e ko nandi hen gandi caɗele kewɗe ne gona ɗon yalli ko wasde hettodirden yalli ko wasde yolodirden yalli kay ko wasde muñodirden ɗum noon hande ene wawi taw ɓe jerwonta en ɗum ha laaɓa ɓe joƴƴina e dow jeese meɗen wadde en paami ha tengti kadi ma en nawor hen ko fewti e hakkude e caɗele guurade e hakkude tailleur kañum e ɓen ɓe ganduɗa ko rewɓe ñootoɓe ñooti munen kane ñooti sukaɓe munen eɗen gandi sipiroji kewɗi ene mbaɗa ɗon wadde ɗum waɗi hande kam yewtere nde made waw tigui wadde fayida no fewi nden noon namdal men ngal ɗo ko Samba gadorto en Samba Sall eɗen gandi oɗo saaha so yettima ko wayno worɓe sosoɓe rewɓe sosoɓeɓe foof ko sippiroɓe ko findiroɓe goɓɓe ko fewte koltuji sukaɓe ha e koltuji muɗumen eɗe sowne heewa ɗon tikke ne keewa ɗon ngorne ne keewa ɗon malli ne keewa ɗon a wattare galleji ɗi tawa baba galle wiyen go o tan nene galle wiya sappo taw wonko heewi ko woni to nder to taw nder o koko fewti e koltuji ɗi walla ko nandi hen ayi haare ummo daro taw less o kamɓe ɗiɗo foof eɓe gandi ko woni toon to banggue koltuji an e banggue yiyande ma beele gorko ene foti jooɗade tan ha debbo wiya ɗum min
mbeɗa sohli ko fewti e wutte julde walla sukaɓe mum ko cohli walla ko nandi hen ha haare ummo tan ha yetto hirsu wata jiibi beele rewɓe ne worɓe gorko ne hani sifade oɗon sifa. eyyi Ouma an a weltanama mi salmini Marta Guissé e Ibrahima Sow mi salmini dendagal kala yeeɓoɓe Ayaw Pinal TV oɗo saaha eyyi namdal ngal ɗo ko namdal baɗgal fayida nde wonno ko on saaha tigui tiiɗi ɗen eyyi so tawi a namdima ngal ɗo namdal ko namdal ganduɗa potgal jaabede eyyi so tawi hakkude joom suudu e joom galle eɓe gondi e nder galle ɗiɗo sahaji so keedi ko wayno sahaji julde korka walla sahaji julde layya en ɗum ɗo kam joom galle foof ene jottoro ɗum wonde kañum kam so julde yettima koko holtinta joom suudu muɗum koko holtinta sukaɓe muɗum so wona tan tawa ko gantu walla so wona tan tawa ko ronkere kono ɗum ɗo kam joom galle foof ene foti jottorade ɗum joom galle foof ne foti miijade ɗum e daranade ɗum kadi nde wonno ko kanko tigi jeyɓe ko walla mbiyan ko kanko halfinaɓe ko kanko woni responsabilité mabɓe alay saago o jottoro ɗum kadi o fewjana ɗum feere so wona tan o ronku ɗum noon ko ngal namdal woni. A jarama Ibrahima Sow en gartani Ibrahima Sow Samba Sall kono ma en garto e maɗa fewi Ibrahima Sow e namdal fewde ma ha tengti ko kalɗen ɗo hakkude debbo e gorko holko an e banggue yiyande ma holko ɓuuri tengtude tan ko heewi addude e caɗele hakkude debbo e gorko ha tengti to banggue julde so yeehi ha fandima tan jiiya coow kewɗo hewɗon an yiyande ma e teskuye ma holko heewi ɓurde addude ɗum. Alhamdulillah e namdal ngal weltima hen ko adi fof eɗen duwanno yimɓeɓe yo Allah hokku en timminde e koraka e dow jaam ko ɓenni ko yo Allah jabano en ko woni yeeso ko yo Allah hullu en ya rabbi Allah e affaire julde comci julde joom galle e joom suudu mum bon caɗele mum kewɗe arata tan gonga tiiɗalla ne woodi ne wuya ne woodi kono sa o tan ma goto fof andana goɗɗo o ko woni hen kono ko heewi hen a tawan fof ko debbo o tan heɓata hen hakkille gorko ene wawi wonde hannde ene moƴƴi janggo ene tiiɗi kono sa ene ara tan ke julde yettaki gueɗe kewɗe ene toon ene mbawi fewnede e nder mum kono worɓe ɓene ɓenne a tawan hewɓe ne jogui kono pattata tan ko ma namne malla sa o ma heeda nde hokka coggu koltu sukaɓe e koltu debbo bo sa mo wonde hannde goto foof ene yaawi ene yiiɗi ñodde law donc ha arti e tayreɓe minen tayreɓe joni noon so comci garani law wawa ñotede law sa fatti ha sa o heeda tan wontata ko caɗele goɗɗe donc ma gorko heeɓa hakkille tan hokka musakka e joom suudu mum law sukaɓe kultuji mum tade e yiyande ma ko worɓe sosoɓe kamɓe lelkinto hay soko tawi ɓe jiyam koɓe koɓe gandi koɓe jogori wadde ɓe gara ɓe nangga hen koye mabɓe merno ha ɓe namde ko ma wonto tan hen a jarama a weltanama no fewi e garane Binta Samba a tanki debbo mo ganduɗa ko ganduɗo hande rendo ngo ko neɗɗo mo ganduɗa kadi kumpitiɗo rendo ngo gam fawade neɗɗo woni gandal tan ko nadde rendo aɗa sunno caɗele muɗumen wadde neɗɗo fuccunotoɗo caɗele rendo ene wawi taw wonko humpiti hen ha tengti kadi e oɗo kalateɗo banggal debbo ko ene wawi taw kanko ɓuuri hen humpitade ɗum walla kanko ɓuuri worɓe humpitade ɗum Binta Guissé woni Marta Linda namdalam fewde ma ko enen an e yiyande ma beele ene waɗi rew worɓe e ganduɗa tan ɗiɗo sahaji ene jetto taw ne gandi ne jogui sukaɓe ene jogui rewɓe jogo tan calo hokkude debbo ha ko debbo ene mettina hen alhamdulillahi mana an a jarama hanke kekide tan mbiɗa jimmiɗa wadde vidéo tokosel e dow ko fewti e nder julde fandima bandiraɓe worɓeɓe noɓe poti fammodirde e bandiraɓe rewɓeɓe min kam sa namnima kam gorko mawɗo kellifaɗa yeehi ha rokkama debbo a resi hitande e fodde no foti lebbi gone hitande lebbi sappo e ɗiɗi korka ari debbo ma ne yanaga ne samaga ene ƴimmone liggo ene defanma pour weltinde ɓernde ma e nder nduɗo lewru korka ɗo nangue ngewa e wuldini woto Allah ronkane ƴewande debbo ma hay soko léger métre uji tati
ngara taw mo joodi a hikka kam ne yoori mais ko ɗum ɗo kemmi gaddanmaami debbo weltoto ko yimɓe ɓe mbiyata ko debbo ko funti ɗum ne weeɓi hay mburbu joni ene funta ɗum ene funta cikkuɗa debbo kono dokkirɗa ni hannde rewɓe hannde ni ɓuri welde funtire rewɓe nden cikkuɗa min ko ɗum cikkumi bon hannde addi caɗele ɗe ko génération mo gonɗen o bandiraɓe worɓe ɓe ɓe belsidi haɓe belsidi joom cuuɗi maɓɓe ɓe jejji tan koɓe maɓɓe julde ari a siftorani sukaɓe ma haala ka debbo ma mais taw eɓe jogui debbo gonɗo boowal on kam aɗa andi sa nawana ɗum cakke morlata on ko ris sodante mais ɓiɗo defo ɓe to ko worɓe goni de haalde gonga ko deɓo defo ko marta nangu ɗon nangu ko e worɓe woni e yiyande ma a mbiɗa debbo so tawi gorko andi julde yettima ko ala ko foof yo sood léger ara weltinira debbo mum beɗa cikkuɗa ɗum ne yona debbo ɓuuri hewde e rewɓe nan toon e hakke mata sikkata so tawi adde hokki ɗumen léger foɗanta ko goɗɗum ko wona léger wonano aɗa andi ko mbirumi léger par ce que joom suudu ɓuuri andude joom galle mum potowo tajje léger o sa addi léger ta debbo ma jagguirande gorko kam ala ko ɗum ɗo o wawi rokkude kam gorko noon bawɗo taƴanɗema basin ris guensinaire complète uji sappo o so julde yeehi ha yettima korka ya yettima nogas addananima tan wonko cikkittoɗa an ha joni oɗo addanani kam wuttama sa waɗi réclame ya tawne paɗe ko ɗum tagui kam wiide haysoko léger taƴoɓe léger ɓen toon ko doole jomum to kaaɗi ɗo taƴoɓe guensinaire ɓe kañumne ɗon eɓe taƴ eɓe mbawi taƴde mais koɓe mbatta ɓe taƴata ɓe ciftorta ɗum addata coow kewɗo sawa ɗum sa andi fodde ma debbo nan waɗa fodde mum noon guila korko dari lewru go o subaka fo nane finane daɓayni ina samani ƴimmo an sa ala jeere tan ka leliɗo nder fo ne parne ɓallinima debbo ne andi devoir mum an poɗɗa andude poɗɗa lelade miijuɗa ko julde tindi ɗen ko lewru korka ganduɗen lewru korka heɓata nogas ya taw wonko pewjanɗa debbo ma sono jogui ɓesgu kañum ɓesgu ma mais an hay hunde guila korka go o korka tan ha nogas e joyyi debbo yiyani nanani waɗa réclamé so waɗi réclamé sa wi ala so tawi a waɗanan ɗum préparé ko mbiya toon ko ay hunde ko mandanami hirande ñamete ko jamma mais ko subaka fewjanta so ƴan ñamdu yeni hirande ɓallan tan ñamoɓe koye payet sa fewjini ɗum tan debbo ma heɓat ko ɗum tan addata coo kewɗo min kam coo o immata koto debbo so gorko andi fodde mum waɗi fodde mum tan coo arata a jarama a weltanama no fewi Marta guura cellani taw ɗo gurdama ko nafoore mere e gartane ceerno meɗen ceerno Samba Samba Sall a nani ko Marta haali e banggal caɗele hakkude ko fewte oɗo saaha gonaɗo cow gono hakkude joggalle e joom suudu caɗele ɗe foof artiri ɗum koye worɓe ɓe joni an e yiyande maɗa an e teskuya maɗa tanki gorko joom galle an e yiyande maɗa holno debbo o fonno gollorade ɗum ha yooɗa taw cow waɗani eyyi seydi an a weltanama aɗa andi goto fof e yiyande mum nde wonno ay goto men timmani goto fof kañum timmitinde goɗɗo o eyyi hono no bandiraɗo debbo o wirini ko faati e koltuji rewɓe walla koltuji sukaɓe eɗen gandi tigui ko hunde fotde waɗede kono noon eɗen poti kadi miijade hen seeɗa ko faati e nduɗo lewru korka ko wayno lewru korka ko lewru ndu ganduɗa ardi ko lewru newuya ardi kadi ko lewru ndu ganduɗa yo yimɓe jaaru seesa kono noon sa teskima a wi ko coo o ɓurata wonde ko nokku ɗo ganduɗa ko koltuji ɗi kono sen teskima rewɓe ɓe soɓe miijima tigui tigui ɓe daari baba galle walla joom galle o e lewru korka ndu no dépasse o way hewde kala nde pinɗa sa dawi saɗa hoota wodan ko mofɗa ko nawa nde jaata ha ciftora comci ɗi ni tawata ko hay julde nanguirima juuɗe kono eɗen gandi oɗo saaha lewru korka ndu ko ñamete ko ni ɓuuri tidde ko yarete ko ni ɓuuri teddinede wadde nde jaata ni ha keɓa hay ko ñamɗa ko gartira ɗum kikiɗe foof wodan ko mofɗa fajiri foof wodan ko pewjuɗa ko faati e kumtari ɗum ɗo tan so tawi joom suudu o teskima ɗum o daari ɗum ɗo ko mbaɗata aɗa yana aɗa immo ɗum ɗo ni omo jaɓa wiide hay yomo o yerlima hay koltu makko ndemi yarlotako sababu eɗen gandi hay julde korka e julde laya kadi jiida enen ɗo men ɗo saabu ene wiyeni so julde korka yettima yimɓe ne poti ɓustude économie mumen seeɗa ko munen ɓusto kono enen ɗo leyɗe men ɗe enen so korka ari ko nden dépasse ɓeydoto
kala ko ponnoɗa ñamde e lebbi keddiɗi temedere e nder korka ñamata ko ujunere e nder ñalowma ɗum noon aɗa jogui a jogaki foof saabu korɗo kala ko yi ene yiiɗi wadde so tawi a daari ɗiɗo dépensuji foof gorko o ene waɗa ɗum yaaha kadi wiye kañum yo holtin kadi ko wawa ko ganduɗa ko hunde wande caɗele ɗum noon bandiraɓe rewɓe ɓenen ɓe poti kamɓenene teskade lewru ndu ko lewru korka kala ko keɓɗa holtindeɓe e nder lewru ndu koltinaɓe sa heɓani kadi holtindeɓe eɓe mbawi kadi miijanade mo nduɗo lewru de ko ndu lewru dépasse ɓe muñanma kadi ha julde layya min kam wonko jiɗmi ɓeydude ɗon o seeɗa ane teskuyema ma en garri teskuyema oppuma jaboma sa teskuyema beele tawi debbo gorko debbo to banggue gurdam hakkude muɗum e joom galle mum beele debbo hana janggude joom galle muɗum beele hayso tawi joom galle o huccitani hayso huccitani makko wimo ala taw omo wawa famde ala walla ene jogui kono foti wade kono kadi eɗen gandi kadi won e rewɓe ene jangga joom galleji muɗumen ha kumpito joom galle o ne jogui kono kadi rutta kadi faama e joom galle o koko sadi tigui koko murdi iyo ene woodi saabu eɗen gandi tigui joom galleji goɗɗi ene jogo tigui ɗawa joom suudu mumen kono eɗen gandi ko ɓuuri hewde noon e joom galleji ɓurata wojdeɓe ko fayande ñamirde nde tafam saabu o anduɓe ɓe mbi ko debbo ni foti ko ñamminede ha haara so yiiɗi holne eyyi debbo yo ñammine ha haara holne wona yo debbo holtine e heyɗa ko ñamminede nde ɓuuri tidde saabu ko ɗum woni sutura galle kono noon en teskima kam ene woodi kay worɓe jogotoɓe calo holtinde rewɓe munen ɗum kam eɗen gandi ɗum ne woodi e worɓe kono noon hande o sa teskima kaɗo tiiɗalla gonka e leydi ndi guila e ɗiɗo embargoji ha e ɗiɗo haareji gonɗi e oɗo aduna leydi ndi ɗo yarete hande ɗo kala debbo ene foti teskade joom galle muɗum walla ne foti teskade no leydi ndi woni e yarude o yaara jaam jaam jogoro hakkille joom galle muɗum ko fati e koltuji jarama eyyi ko ɗum ɗo woni weltanama no fewi Ibrahima Sow a nani haala ceerno Samba Sall e Marta Guissé joni noon bisimilla ma haade men artirde konngol e Marta Guissé saabu wonko yiiɗi jabade hen en gaddan konngol e ma e hakke yiyande ma e hakke teskuye ma annene ha tengti guila e haalaji ma ɓiɗi ha e gonka rendogo hakkude oɗon gorko e oɗon debbo beele cikkuɗa an e banggue yiyande ma so tawi woni an a waɗi hoore maɗa place gorko o walla place debbo e holno hunde foti gollirede e holno gorko o foti gollirde e holno debbo o foti gollirde ha yooɗa hunde nde ɓenna tawa ɓe kutodirani alhamdulillah eyyi joni kay affaire kolto julde kay ko heewi haalama hen kono yimɓe wonduɓe hakke duuɓi ene kaani gandodirde noon ko neɗɗo wawi ko joom galle ma wawi wadde eko wawa guila fuɗɗore mum ko ɗum tan kalnomi aɗa hani andude wonduɓe hakke duuɓi joyi ma duuɓi sappo wona yimɓe hesɓe kadi ene gondi e gondigal famani joni noon gueɗe ɗe ko ma goɗɗo fof andano goɗɗo o goto fof andano goɗɗo o saaha ono worini gonga no Marta wi gorko caɗele ɗe fof koye gorko woni kono gorko ko gorko tan sa nani gorko ko suurare no gorko o yaltirta en adduya kalis ni a anda no heɓdata kalis ni a anda hankay ko ya heɓtan fami ya heɓtan kono ma ganda mbatta hakkille ma neɗɗo ko kanɗa heɓde fof a heɓan ko Allah hoddirani fof a heɓata julde ko ñalowma goto tan beelam julde ko nande hande janngo ko julle fam janngo julle beelam julde gasi caggal julde ko gueɗe kewɗene toon keddoroɗa kutoya e gueɗe kewɗene toon ene ngara so hande fewani fattu janngo fami donc gorko o no wawi wadde foof omo hani ƴemde hayso seeɗa o adda seeɗa o ɗum so tawi ko debbo o ene fama de so debbo ene faama ene faama par ce que reɓoɓe nan toon gondaka gorko ne tira wondaka ƴemata tan ko sehlu gonɗo bowal o mbiɗa yildo e kaari ne joguino ɗo minne mami heeɓa hono mum gorko kaari noon golle ɗe gonɗo gorko ma golle gonɗe a anda wona gotum an gorko ma gaynako oɗo gorko mum ko directeur du bureau aɗa yiiɗi wadde hoorema hen comparé
sayi beyɗi e balɗe tan debbo holtan yadata donc onon tan miten a jarama so Moura Thialla Marta en gartan e namdal jaborɗa hen jabol en garan namdal ngamen ngal ɗo ko eɗen gandi eɗen waɗi rewɓe sosoɓe woɓɓe walla worɓe sosoɓe woɓɓen toon ko ɓuuri hewde ɓe keewi debbo o so ari maɓɓe namdi maɓɓe ko foti ko namdade so julde so wona julde foof eɗen gandi soɓe joguiɓe ngala foof ɓe keewide ko mi hokkani en gandi ɓe yimɓe kadi ene toon ene jogui ngala foof ngala belka eyyi joni anne holko mbiyata hen holno pamirɗa ɗum beele ko namdal debbo o siforto noon walla ala gorko o kay ko batte ala tan kañumne ene bonoro bon ɗon haɗami arde namdal ma he ɗum to Samba Sali Ibrahima Kaali mbiɗa yiiɗi memde ɗon o seeɗa minima siko kocci bus sappo so goto fo ɗiɗi buuɗi jeegom ko on jiɗi addude luura haare debbo kala ne jiiɗa ummo ha aɗa andi gorko ma ala coggu métre uji tati léegi a wi a yiyata on debbo jamais mi wiye gorkam taƴƴanam guensinér haɗa arata noon kala ne jiiɗa debbo fooɗe ni guensinér taƴƴanam ɗum ɗo tawta komo andi gorko o ina wawi wadde koko sali ɗum addata coogo ɗum ko debbo kala guila e yamɓa mami min mbeɗa andi gorkam wawa sodande kam métre uji tati e guensinér mais kam gorkam ne wawi sodande kam ujunere e temedde ɗiɗi e vasque so vasque o arani tan de mi dilla to wuttan on ne jiiɗa debbo fooɗe ni gorko mum foof dugri debbo gorko mum foof wiya waɗanani kam ɗo tata komi wawi wadde o sallima wadde mbiya min wima noon par ce que a resatake gorko ganda gorko ma dole mum wawa yettade ɗo gayna mbaɗa imposé mum mbiyama waɗa ko wawa ko ɗum ko mere gonɗa e haɓande noon ko hoorema gonɗa heɓde par ce que o ala ana sikkani no goto debbo o ardata ni ko noon ngakki andi saɗa darda gorko ma hunde aɗa jogui saɗa darda joom galle ma hunde no gardata min ko ɗum mbimami joom galle e joom ɗum ɗo way kono ɓiɓɓe e jinnaɗo ni ne wawi joni ɓiɓɓe ne yiiɗi joni an ɓiye yiiɗi arde ma joni wiyenne rokkam ujunnaji ɗiɗi ina anda ana ala ujunere ina ñagoma ujunnaji ɗiɗi wiyatoma kay ko ne hokkam buɗɗiɗi walla bustati par ce que omo andi ko ñagatoma ko ala ɗum donc joom suudu sa wi waɗi imposé gorko mum ko ɗum ɗo jiɗmi ko ɗum ɗo cottata ko joom galle mum ne jogui sana ɗum jamais watta imposé ganduɗo joom galle mum o ko wudere waski o taƴananno kam hitande foof ala taƴande kam basin walla o ala taƴande kam wutteji ɓurɗi tidde ɗi so heɓani waski o direct o faman waski ko ujunere temedde ɗiɗi joom gallam heɓani addande kam hikka tata ko kewraɗo fat julde taski walla pada hitande wonde debbo famat forcé par ce que ko ɗum o duumi ko ɗum o andi gorko makko ala mais an aɗa wowi taƴande kam hitande fof complète uji tati complète uji nayyi complète fof ko ujunnaje sappo complète fof ko ujunnaje sappo e ɗiɗi saɗa usta kam ustirta ko seeɗa seeɗa ko fayi ko gadda complète goto a hikka de soko haalde gonga mi heɓani ɗum ɗo ko ɗum ɗo kemmi ma debbo o andu doole gorko woni koye ustade mais gara ñalawma goto tan pap hikka kay ala melanama wutti ko fenade a jogui wonto mbaɗɗaɗe walla wonto nannataɗe kono so wona ko waddata ɗum ala ko waddata ɗum arde tan wima karimi ala hande wonko waddata ɗum de mbimi worɓe hande ɓe mbimi ko min woni haalde worɓe hande ɓe ɓe teyat ɓe teyat wona goɗɗum de ɓe teyat tigui walla ɓe mbiya oɗo debbo waɗi ɗum ɗo sallata wi mami heɓɓoyomo retour par ce que o waɗi guel ɗo gueɗel mami fattumo ma haaji makko arayam minne mi haɗam ko ɗum woni ko fotani ko yoftodiral woni ɗon joftodiral woni ɗon donc hakkude joom suude e joom galle mum bandiraɓe worɓe ɓe fof min kam mbiyami joom galle ko joom galleji ɗi tekki ndondi ko an resi debbo ma so debbo ɗimmima galle bamum ari a humanama e mum ko an hollata ɗum doole ma ko ɗo mbawmi hadde ko ɗum ɗo joguimi ko ɗum ɗo woni komi ala sa neewi on debbo on neesu hay soko neesu goɗɗo ƴettuɗo galle bammakko o yejjitan on neesu ko neesu ma o hoɓamata hay sa ari a wimo ala tawta komo andi a ala mais worɓe hande ɓe ko mi manda ko siki weeli metti weeli siki weeli metti weeli siki weeli metti weeli sa wi kam cuumiɗe fattuma e ca yeftoyema taw joftodiral ala hakkude debbo e gorko wona worɓe ɓe fof no mbayi noon mais ko heewi hen sa darnittema nder gorko ko gorko goto woni hen e ganduɗo Allah hayso debbo waɗi ɗum ɗo pottuɓe ko wattudemo e lawol mi fotani haddemo ɗum ɗo fotani haddemo ɗum ɗo ko ɗum woni rendo e hande jarama a weltanama no fewi Moura Thialla e gartani ceerno Samba peut être ma en gartu hakkude ha tengtede gonde tailleur
wadde so tawi eɗen gondi e tayere en gaccata yewtere nde taw en kalani ko fewti hakkude rewɓe ɓe caɗele guurade ɗon caggal nde Samba yalti bisimilla ma Samba Sall ɗayino Binta wiiri e banggue yiyande makko o wi so tawi debbo ari neɗɗo ne hani so tawi resi debbo ko adi fof hollude debbo on doole mum e ko ɗo doolam kaaɗi kala nde kolluɗa ɗum debbo o wonne hoto hen te o heddoto hen beele hande e nder rendo men he debbo ene heewi tan e debbo garowo tan anda ko ɗo doole joom gallam kaaɗi teskuyema tan o eto hadde ɗon eyyi on jarama eyyi ɗum noon hakkude debbo e gorko kam e nder galle eɗen gandi so tawi tan tawi debbo kam wona koɗo eyyi nde ari nde kam no hani hollede ko woni ɗon kono so tawi noon debbo e gorko ɓe jeeyi ha ɓe gurdi hankkadi gurdameje ɗe juuti ɓe dañji ɓesguji ha heewi hankkadi on kam debbo kam jangguintake wonde gorko o ko ɗum ɗo jogui walla gorko o ko ɗum ɗo woni gonal muɗum tawata ko hankkadi kam ko debbo o hoore mum o janggui gorko o andi ɗum o andi gorko o ko jogui o andi gorko ko ala o andi gorko ko fotata wadde e ko fotata wawa wadde foof onko gorko debbo o kam o andi ɗum hankkadi noon heddoto ko sikkeji goto foof noon heddone sikkito goɗɗo walla mo jogui kono waɗanta kam walla omo jogui ni ko woɓɓe o rokkoyta hono no jofori hen e joni noon ɗum ko foof noon ko cikkitadi kono noon ko faati kam e debbo e gorko kam e nder galle soɓe gurdi gurnameje juuti saabu wiya ko kala debbo mo jotodirɗa duuɓi jeeɗiɗi on hankkadi andima on andi nder ma e bowal ma foof heddoto toon hankkadi noon ko guila e cikkitali e nannantiji walla e ɓedde hoore muɗum ganduɗa ɗo yettotako sa wi aɗa ɓeta hoore ma hono no Ibrahima Sow wiruno aɗa ɓeta hoore ma e goɗɗo bowol mo ganduɗa an e muɗum on potani gorko muɗum e gorko ma kadi potani ko ɗum de addata caɗele kewɗe hakkude debbo e gorko sona ɗum kam eɗen gandi kam debbo e gorko kam wonɗo ɓe jettoto goto foof ne andi goɗɗo goto fof ne andi goɗɗo bawɗe mum yiyande ma ko debbo o fodanade ɗum ko heɓata ko ɗum ɓuuri wawde addude caɗele ko ɗum ɓuuri wawde addude caɗele ɗe ne jiiɗa debbo foɗani ko jiiɗa debbo foɗani ko heɓata foof gorko ko noon hollirimo sabu sa daari oɗo aduna hande ni rewɓe ɓe koɓe jiiɗi ko ne heewi ha ɓurti memanen ɗon guila e guettinér uji guila e ko nande mum basin riche uji e ko nande mum ha heewi eɗen gandi ɗum ɗon e kalise muɗum ɗo dariɗo goto foof ne andi ko kalis kewɗo ɗum noon goto foof nene darata wiide yo waɗane ko ganduɗa ko gorko mum wawa gorko nene mi jaɓani ɗon sa wi aɗa waɗana debbo ma ka wawa walla debbo ma wine ya waɗan ɗum mi jaɓani ka wawa addata tan ko haareji kewɗi addata ko caɗele eyyi ɗum noon ko ɗum ɗo tan ko wasiyaji wonande suddiɓe men yooɓe tinno so julde ari yooɓe gandu hay sudditiɓe yooɓe gandu gorko wonɗo wonko jogui wonko ala gorko ko jogui ko yo maslodire e muɗum ko ala ko kadi yo maslodire e muɗum ko ɗum tan woni rewɓe ɓe kam poti tinnade ɓe mbatta ɗon hakkillaji no fewi tinnade nde fuɗɗoto ko to wonɓe a jarama e garte ma Ibrahima Sow a jarama a weltanama no fewi guura cellako juuti en garan tigui rigui ha tengti ha joni ko caɗele e so tawi julde fandima caɗele guurade e hakkude rendu meɗen guila e banggue nder galleji ha tengti eɗen gandi so tawi haala kultu haalama ne wayno tayereɓe toɗɗama woni ñootoɓe e wadde eɗen gandi e coow kewɗe ne heewi wonde hakkude tayereɓe kam e rewɓe ɓe e beele an e banggue yiyande ma tanki ñootowo e banggue yiyande ma beele caɗele ɗe ɓuuri tengtude koto banggue mon onon ñootoɓe walla ala koto banggue e rewɓe ɓe koye muɗumen alhamdulillah fulɓe noon ne mbiya lañƴo foof tekkina banggue mum waɗi namdal ngal mi weltima hen e joni noon to woni affaire ñodde comciɗo ene amen minen foof ene amen minen foof ene debbo ene gorko ene amen minen tayereɓe ko adi ene debbo ene gorko ene amen minen tayereɓe ko adi koye gorko taw faami o hewɓe nan toon gila fuɗɗode no kalduɗen ni jaɓata hokkude coggu kultuji ha faando goto fof ne andi so golle julde jettima tayereɓe hayɓe keɓatano golle saaha ɓennuɗo so julle timma atelleji mum kewan an sa woppi ha julde dow balɗe sappo gadda kultuji ma kultu ɓesmuma debbo man hen sukaɓe man hen ganda noon wona an tan hono ma en hewɓe ne gara hono noon
sa addi law sa hokki law koltus ga ma ñoote ala heɓata koltu jam suudu ma ñoote caɗele keɓo keɓata ko ɗum ko goo ɗo noon ne wawi wonde gorko ne joguino sali hokkude fatta ene wawi wonde o wonko dartude taw o heɓani so woni wonko dartude o heɓani ɗon e caɗele rewɓe garata a tawan rewɓe woɓɓe ne mofti kono mbiyata ko so mbaɗi hen worɓe ɓe ñoɓata so ɓe mbaɗi hen so worɓe tin tan ko kittaɓe kalis mabɓe or sa hokki a soodoy koltu sukaɓe ma koltu ma watta halno gorko a soori nawto tailleur o ñoota so tawi ko client ma ni sa nawi ñootan ñamade ene fada noon oɗon gandodiri wona hande poɗɗi ɗon gollodirde sa nawi ñooti hokkuma nde gorko ma hokki fof hayso subaka julde a hokki tailleur est ce que kalis so ari retard ari law fof wona gotum kalis fof ne yiiɗa sa addi law mi moftan sa hoppi retard a addi fof ko moftete noon sa waɗi hen kalis ma so gorko ma hokkima coggu koltu sukaɓe ma tawa a ñooti a gayni a hokkoy tailleur commune to caɗele goni a foftima dilligal a hen ɗum ko to caɗele rewɓe ɗo to tayreɓe ɗo min nanggan ha diwta guila ɗa wawi nangude ko mbawɗa ñodde ɗum noon ko nata arata ma yinnede ha ɓurta on saaha kalis jawɗo ne heeɓo minen noon kalis neɗɗo wiyata mi haari ko an tan woyata a ñotanteɗo tan woyata a dankoltuma retard juldetima balɗe sappo balɗe joyyi almor nan heewi goɗɗi memaka taw ni anare a fayi hen min mi wima heɓotako a wi sabi Allah ñotanam heɓotako sabi Allah ñotanam ko sukaɓe gotel tan hayso gotel ñotanam min no wima heɓotako mi haalnima coggu ko ñotirte heeɗi a tintini wajibu mam ñoota donc minne mi nangan koy a fayi hen kalisma nanga mi ñama kalis o sa heɓani ko subaka julde mbawɗa ko yennude sa huuɗi so Allah jaabima woni tailleur o caɗele hino so Allah jaɓanoma ñana a perdi kalis kam neɗɗo wiyata mi haari ɗum goo bo ko heewi wonde ɗum e retard kadi a tawan ko yimɓe aroɓe nder julde tan ko client ŋeɓe hesɓe ɓe jeeyi to wiyama heewi tan ɓe gara ɓe naata sere koyɗe ma jarama Ibrahima Sow en gartani marta martata caɗele a weltanama no fewi a yino Ibrahima Sow o haali o memi to banggue rewɓe o memi to banggue worɓe o memi to banggue tayreɓe a cikkuɗa ɗum ɗo wona sosoɓe hayso an holko ɓeydata hen ɓeyɗa men tan ko hay haala Ibrahima Sow ka mo andi probléme o ƴimmoto koto worɓe to ummani hande ka worɓe min de probléme caɗele dewgal so caɗele dewgal so debbo waɗi ɗum ɗo tan dade ko gorko waɗi debbo a badda sa teddini ɗum a totti ɗum ko pottoɗa rokkude ɗum ko wallahi diwata o yoɗo mofta noon calɗo nawde bien sûr sa yi debbo mofti salima wadde hen tawta ko gorko o hoolakimo so debbo ma hoolakimo holko hoolato ɗum so hoolare noon naati hakkude mon hoolare naati hakkude mon tigui rigui o gorkam ala ko suuɗata kadi kala ko waalo bako koye yam ñallata on debbo sone jogui yaltinan waɗa hen par ce que mo andi gorko jaffata komo waɗani hen mais sa yi debbo watti suuɗade gorko tan gorko waɗaka barke natti gaƴat présidérement sa yi debbo ina dartoni hatto gorko gorko woɗɗani mais gorko sa waɗi fodde ma a hokki debbo ma teddugal ko poɗɗa wadde ko a woofan lawol oɗo gandodiro ɗo jewtodira debbo ma woni sehil ma woni ɓi yumma woni yumma woni bamma woni cirlidiɗo ma ɗum on haala gasi hay saɗa jogui hay sa wimo ala ittan waɗa hen joni meman en do tayreɓe ɗo tayreɓe guitti foof pawse do tayreɓe kamɓene ɓe kamɓe holno e poti gollorade addi caɗele ɗe ko hay somi wi mbiɗe haalda e Ibrahima ina wayno kanko wonto mini hen neɗɗo foof e aduna gollo bolla barama tan wiyete pular golla meccal surtout meccal ateli hono ma wonde kala banti ala feno so neɗɗo addi wutti mum so neɗɗo addi wutti mum wima jaggu tan jikki Allah tan jikki haala ɗum gonga sa rokki kam somi ñaami kalis ma ɓeeɗo gari ma addude komi ñamɗo kalis ma tanki comci maɓɓe gasani memata comci ma wonama jomum jottoro kam mais a wiɗuma a ñaguimama jikki Allah sa annene ñotanam gotel nangga kalis jomum mbatta e ka wawana ñaama wona lefti jomum wutti mum ñoota ko suka mum ganne ko ɓornade comci julde bona ƴimmo daro soko joguiɗo hakkille ɓe min ka lefti kam min ka torli kam soko min ka ko convocation direct ano min convocation direct police caggaten walla subaka julde joɗɗa ñotan rakka kam wuttan
yata noon jarama e gartade Samba eɗen gandi Samba julde nde tawreɓe hakkude muɗumen e wajibino ko fewte rewɓe ɓe no wayata hen saahaji jiyata ko janggo ne wona julde yimɓeɓe ne goya e sere atelier ji ɗi ha tengte subaka julde garay no goya kono taw tawreɓe ñaami kaliseje ɗe kono aadiji ɗi timmani e an yiyandema holno tailleur foti gollorade hakkude muɗum e client muɗum taw jawoɗani kono kadi client ñootowo woni kañum hol saaha mo foti arde ñotodira e tailleur ha gayna taw hutodirani e muɗum hol waktuji ɗi foti arde eyyi a jarama eyyi min kam ɓeydane haala bandiraɗo debbo o tan seeɗa ko faati eko haali e tailleur o so tawi neɗɗo addi comci mum fewde e tailleur o eywa aɗa andi tigui an hoorema tailleur julde ko heddi hewani kadi comci ɗi nannguɗa ne keewi awa so tawi noon a nanggui comci client o aɗa andi tigui a wawa ñodde ɗum ɗo e julde firti ko an hoorema a laaɓanani jomum reedu a haalnani ɗum gonga kono so tawi noon hono no wirini so tawi a haalnino jomum gonga kam jomum heɓan damal ɗo yaltiri paati joni neɗɗo addi comci muɗum i tailleur ñootana tailleur wiya min de mbeɗa hewra comci kono tinno saabi Allah jikki Allah wallam so wona ɗum tan mi heɓata saabu mi yeehi e tailleur uji ɗi fof mi heɓani kono tinno noon wallam ñootanam mi ñaagui joni noon mbiyama min mi wawa ko almoram fof nani heewi comci mi wawa nanngude somi nanngui nene wona kone ñoote so tawi tan a haali ɗum ɗo kam a haalni ɗum debbo aɗa debbo nen so o tinnima kadi walla o forsima o nangguinima ɗi comci ko yalti hen fof ko kanko addani hoore makko kono kay yimɓe fof ndendata bona kadi yimɓe no mbayi non sosoɓe nangoɓe taw mbiyani mi heɓatade kadi ko faati e ñootoɓe comci eɗen gandi hande wuuro ngo no wayi hewde yimɓeɓe ne keewi ñootoɓe ne keewi ñootanteɓe ne keewi min kam mbiɗa nana tayeroɓe hewɓe ɓe kaala ɓe mbi neɗɗo fof jiɗɗo comci mum ñoote law ha feewa yo addu gila julde ne heddi balɗe 25 walla gila julde ne heddi balɗe 15 walla gila yaawa on saaha kam comci ma ñoote tawa haala ala kono noon mi hooram on caɗele jiyatmi ɗo ko addanta rewɓe ɓe wasde addude comci ɗi law ene jeeya e worɓe sabu gorko hono no mbiruɗen ni caɗele aɗa wawi ɗaminade dartude koltu debbo gila e garelel ha ɗiɗi ha sappo e joyyi ha lewru ndu heddo balɗe sappo walla heddo balɗe joyyi tawa a heɓani e nder balɗe joyyi he walla jeegom keddiɗe keeɓa hen koltu debbo o dokka ɗum kañum ne yahani woyana tailleur ɗum ɗo fof ko caɗele renndone adda ɗum eyyi goɗɗum hen wona enen jiili ɗum ko Allah tigui fawi en ɗum ko caɗele goɗɗum hen noon ko enen tigui jeegoto ha waktu nanguira en juuɗe kono noon neɗɗo fof kam jiɗɗo comci mum ñoote a yiiɗa habde tailleur o naw comci ma law ewa joom galle nene so tañi dañi ko ene holtinira debbo muɗum yo hokku debbo o coggu koltu muɗum guila law nawa jarama Samba konngol ma mbaynigo aɗa wawi waynade bandiraɓeɓe hojomaji nanguiri en juuɗe eyyo awa mi salmini dendagal kala yeɓoɓe Ayaw TV Pinal mi salminima an Oumani Anne e bandiraɗo debbo Marta Guissé Ibrahima Sow en calmini kadi dendagal yeɓoɓe yewtere nde woni Pinal e gandal ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe rewɓe ɓe e bandiraɓe worɓe ɓe enen foof gardinen hakkillaji nde wonno koye taske walla ɓe mbiya koye julde paaɗen gardinen hakkillaji gardinen hakkillaji men ɗi nde wonde mbaweten ɓendirde ɗum e dow jaam so wonno mbaɗirten tan julde nde ara nde ɓenna kono koyeram ɗam keddo hakkude meɗen tawa saabi ɗum tan ko julde ñalawmayel gotel ngel ɗum noon goto foof yo tinno e hoore muɗum ardina hakkille acca ɓerde caggal a jarama Ibrahima Sow konngol maɗa cakkitol mbayni ko kewde bandiraɓe ɗum noon en calmina yewoɓe télé Pinal TV fof ɓe calminama e ñootoɓe comci ɓe e ɓornoto jom ɓe ganda noon Allah hoddirani goto fof ɓorno comci julde mo heɓani foof yo andu ko hoddiro Allah nanguira noon e juuɗe mum sappo fatta julde taske woɓɓe ne keeɓa julde comci julde yo Allah dandu en hen ñande subaka julde maaya taw wornaki woɓɓe ne goyana ɗum keɓata kono juula noon taw ene celli goto fof andu ko Allah waɗi fof ko noon hani yarude o ko diwi ɗum kadi e minen tawreɓe so neɗɗo ni woyani julde welani ma woye
garam boya kay nden min gandata julde weli par ce que nden kali seɓa kono so waɗama fof gasi aɗen juuɗe aɗa fatti joni kay ha subaka a joni makko kumirgal aɗa waɗi non ma woye kay caggal julde kadi ñoota voilà donc yallah huleno so akay holli tigui sosoɓe kay kam ɓe nunɗaki a jarama Marta Guissé e bisimilla ma konngol maɗa cakkitol baddora hen konngol mbaynigu fewde bandiraɓe ha tengti wasiyaji maɗa tengtuɗe inchallahu rabbi koye konngolam cakkitol tan ko wiide bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe ɓe toujours min kam ko communication mbiyami hakkude mabɓe e joom galleji mabɓe sa yi cuu kewɗo ne ara tan ko wasde haaltude e joom galle mum e wasde yewtidde e joom galle mum e wasde andude ko woni e joom galle mum ko ɗum addanta haareji kewɗi e ñumali kewɗi e dukoji kewɗi toujours neɗɗo andu janggude gorko mum hoko wawi hoko wawa hoko foti hoko woni e nder reedu makko sa andi ɗum tan hakkude ma e joom galle ma réglan fewat caɗele keɓata ɗon ko ɗum basiytomi bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe toujours mbiɗa wurno bandiraɓe rewɓe mais ene fof ke gotum fodde ala foti ƴiwrata hayso gorko ma oñima an to oño so ɓooyima yurni to anda koye gonga gonɗa mbiɗa ñagori moon saabu Allah no laaɗo mum no oɗo wiiri ni wona Allah hoddiranta mona kala yo ɓorno wutti julde sa heɓani hikka ndu waɗa yallah nawnan gorko ma ko fayi ko pour keɓa ɓornade an e sukaɓe ma aɗa noon tiiɗi hannde donc mi salminima ceerno Oumou Hani Anne mi salmini kala ndarowo ayaw Pinal TV Pinal e gandal toujours mbiɗa salmina moon ko noon tan mbiyatmi e on calminama on juurama on jettama on manama enen saaha goɗɗo inchallahu rabbi a jarama Binta guura cella ko juuti Guissé kadi yimɓeɓe beltima e wasiyama no fewi kadi en calmini ko fewte hoɓɓe men ɓe bisminoɗen tawi kadi gana hoɓɓe e suudu he gana hoɓɓe e leñol ngol woni Samba Sall Ibrahima Sow Binta Guissé e lollirɗo Marta Linda e nder TikTok nden noon en calminiɓe en juurimamaɓe kadi en beltanimamaɓe kadi en beltanima dendagal yeeɓiyankoɓe e Pinal e gandal noɓe mbiri ni tan wawa diwade nde wonno so yimɓe ɗiɗo kaaɓi tan mbeɗa sikki so tawi ɓe ndendi buuɗi sappo ɓe kaaɓi tan won poɗaniɗo buuɗi jeegom ha tengti haala ka Binta haali ka nde wonno bani adama en so tawi goto e moɗon foof janggui goɗɗo o hormima goɗɗo o ittani goɗɗo o gueɗal kaldigal woni hakkude mum guilay arande so gorko o ala ara e debbo o guilay arande haltide e mum so debbo o kadi wonko yiiɗi ara haltide ene haasi e caɗele ɗe ɗe kewata kono ɓuuri hewde e meɗen ko kongo e mawnikinare goto foof wiyata ko so addi e goɗɗo on haala tan ko fewte yo hakkude mumen moƴƴu mataw wiyata mataw ko goɗɗo on ɓuuri ɗum en guittan kongu hakkude meɗen ɗum ala hakkude gorko e debbo ala foof to iwrata nden noon on jarama yewtere meɗen Pinal e gandal waɗanonno ɗum on ko banimon debbo Oumou Hani Anne tawi no wondi e yaadiɓe muɗum yo Allah hollu en yiide ñande wonde kala ko fewnitaki kone haalaji he yafuya ɗaɓɓama eɗen kewiide wonko ɗaati e ɗemgal kaalo taw ne herƴi e nofuru kettotoɗo won kadi ko welata e nofuru kettotoɗo taw ne ñaadi e ɗemgal kaalo joom mbani wooda ɗo ferguita kala ɗo min perguiti min dardi yafuya wona mbaw ko katantagal tan e yidde weltinde yimɓeɓe on jarama